يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahunuma bogodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique na yo dengame jamajibine so daniri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñayi windere fen jayi ɓattake bindaɗo mawde nogase gomboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓattake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yendewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere sénégal mauritanie mali gambi guine diaspora o kala moni popɗo heediɗo min calminima min juurimama min ñaakimama duwaw min duwanimama enen kala yo allah waɗi en e weluya mum ya rabbi eɗen ñaagui allah rahmanu yo allah sellin ñawɓe ɓe ha tenti noon ɗi hôpitaux ji moni kala ene foti yilloyade hôpital moni kala so tawi ɓernde ma faaɗi a haaɓi a metti a ronki weltade e ko allah rokkuma ko ɗo gonɗa kala ɗo suni ya hôpital sa yeehi hôpital bisita daara nder jiya leliɓe toon ɓe ñawɓe ɓe mbawana koyemen jiya kadi ɗoftuɓe ñawɓe ɓe no gurdini daara kadi ñawɓe no gurdini ma yetto allah no fewi teddinen juuroyade ñawɓe teddinen yewtidde e ñawɓe teddinen jalnude ɓe teddinen ittande ɓe stress teddinen ittande ɓe kulhuli nde tawno kulol woni refi ko kulol sabu sa huuli aɗa wonde ɗum tan ɓernde ma ƴeŋat so ɓernde ma ƴeŋi beelol ma owat so beelol ma owi hakkille ma kala hettata hen so hakkille ma hetti hen gonɗi ma jahat foftorde ma yahat ñamde ma yahat jaram ma yahat a wonta feew ittata ɗum noon ko jewtiden e ñawɓe ɓe jewtiden e nayeɓe jewtiden e sukaɓe jewtiden e koye men allah wonani men ya rabbi ya rahman ceerno haali abdoullahi sy mi salminima mi juurimama ma en jaaha toon to lesdi cameroun calminen alhaji cheikh tahiru ousmane o gorko moƴƴo mawɗo hande temodinɗo mum fawi ƴettuɗo hanki o laana ndiwa o fayi toon to madinatul munawwara gam juuroyade annabi o sallllahu alayhi wa sallama e ballal musidɗo men ceerno souleymane issa walla mbiyen ceerno imam souleymane issa mo ganduɗa ko musidɗo ko guiɗo ceerno haalidi oɗo hen gorko moƴƴo mo duwanoma no feewi kadi omo duwano kam omo duwano dendagal windere nde kala toon to madinatul munawwara ceerno ahmad dia harmayni sarifayni ceerno souleymani ɗaha ka
ceerno Serif Cheikh Oumar e sohna Hadja Zeynab Ba ɓe kala tawi toon min ñaguima duwaw no feewi. ɗum noon ceerno Khalid bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garane jewte meɗen mi salminima mi juurima mi wima assalamu aleykum wa rahmatullah kisal Allah e nden kamum yo duuma e ma ya rabbi. julɓe cuute juuɗe manɗo mboɗo manta annabi oɗo winde. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سيدي سار سلمتي ماما نفيوي مي weltani mama mi ñagani mama Allah moƴƴere mi ñaguima Allah to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e ndenka mum e udditare mum e yajede mum won e ma wona e dendagal ɓesgu ma e famille ma. en jetti Allah e jottade ɗo hande jokkude golle ɗe wawno gollodirde e bandiraɓe mum e leñol mum. en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam ɓurɗo kala ɓurɗo kadi kala ko ɓuuri. en calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde kono en gardini e ɗin calminali jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu wodere men e ɗamɗo gurdam. en calmini jinnaɗo men gurɗo e dow ndiɗo leydi en ñaguima Allah yo Allah junnu gurdam makko hokkamo battane moƴƴe lowmo cellal hisnamo renamo. en ñaguima jinnaɓe men dawliɓe e nde Allah hebbinta e mabɓe yurmede kamɓe e jinnaɓe julɓe foof dawliɓe. en calmini sehil men ceerno men giɗo meɗen alhaji ceerno Mahamadou Belli Mbaye kanko e galle o kala kaw men kaw Khalil Mbaye en calminimo no feewi en duwani momo. en calmini guiƴam ceerno Abdallahi Khalil Seydi Mbaye ceerno Ahmed Tidiane Sakho ceerno Moustapha Sakho en calmini galle o kala. en calmini musidɓe men to mbawi tawede foof. en calmini Oumar Sarr to Lyon kanko e galle makko. en calmini Moussa Diallo to Paris kanko e galle makko foof taw nawtatenmo ko juude jaaɓi. en calmini Aissata Tall toon to Madina kono sababu ko Adama Kane toon to Tali Badji taweteɗo hande to Mbour. en calmini Bandel Silla toon to Somana Seydi Silla. en calmini kawmen kaw Seydou to Gambi kono en calmini kawmen kaw Yahya tawete to Dakar hande. en calmini jinnaɗo men moƴƴo nene Jariyata Cissé taweteɗo hande to Dakar en ñaguima Allah yo Allah hebbina makko jaam hebbinanamo kisal kanko e ɓesgu o kala. en calmini Abdoulaziz Camara taweteɗo hande to Tarab nawteten makko ha to Bosiyaɓe. en calmini Ifra Sall ɗo Tarab ɗo Alassane Ndiaye ɗon Abou Diop ɗo Tarab ɗo kono taweteɗo hande to dowlaji dentuɗi. en calmini Diobi Yahya to Seno Bousoɓe. en calmini Sala Soñane toon to Le Havre kanko e joom galle o kala. en calmini Mamadou Ba to Liduɓe musidɗo mum ceerno Ahmadou Diako musidɗo men kono taweteɗe ɗo Paris ɗo hande. en calmini musidɗo men giɗo men Haruna Balla Ly en calminimo no feewi. en calmini kadi dental Sinthiou Mamadou Boubou foof commune o kamɓe kala en calminiɓe taw koye inde ceerno Harouna. en calmini kawli taw ko tailleur men Nana gorko moƴƴo newiɗo julɗo. en calmini miñi men Maymouna Sy taweteɗo toon to Gouriki miñiraɗo moƴƴo. en calmini Hawwa Baydi to Ɓokki Diawe a jarama gawle men moƴƴo yo Allah yoɓe moƴƴere. en calmini Ami Soumare kono en calmini giɗo meɗen tigui tigui hono Oumou Ñalel taweteɗo toon to Mauritanie mi salmini aéroport nde foof kono en calmini jinnaɗo makko moƴƴo o. en calmini Souadou Ba en calminimo no feewi toon to Mauritanie yo kisal Allah nden ko mum woni e makko. kono en calmini Mariame Aliou Ba
ha joni toon to Dowlol Siwre en calmini Jeewo Ñang en calmini Sokhna Ɓure Ndaw en calmini Kadja Oumar Siré en calmini Habi Sarr en calmini Fulo Pam en calmini Dieynaba Ñang toon to Mali a jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere bindima min ji min paami yo Allah yoɓɓe moƴƴere min calmini Malinaɓe toon fof toon to Nioro en calmini Ousmane Diallo toon to Ɓundu kono en calmini Haba Gueye toon to wuro men Dondu en calmini Dondu naɓe fof on jarama Dondu on jarama no feewi on jarama no feewi Dondu naɓe en calmini ɗon Bandel Demba Ba yo Allah yoɓon moƴƴere golle mon jooɗi golle mon peewi darde mon laabti yo Allah yoɓon moƴƴere Dondu yo Allah yoɓon moƴƴere Dondu ew noon oɗon jeeyaɓe Allah wiyata as-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun oɗon jeeyaɓe inchallahu taala yo Allah waɗir ɗum noon inchallahu taala ha yeeso ko lawol ɗum noon Seydi Sarr mi artere ma konngol ciftina en to jarannoɗen e on saaha jokken golle. a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe calminɗa ɓe kala e dow inde mabɓe enen hettiɓe kala en calmitima kono kadi en denti en calmini dendagal heeɗiɓe kala e kala baɗo moƴƴere to woni ceerno Khalidou a yettiɗo Dondu naɓe dakaji Dondu kala dakaji ɗi kala ne teska hen daka Dondu kadi dakaji ceerno Mansour ne teska hen kadi daka mo Dondu naɓe ko wawɓe yidde ko wawɓe teddugal yo Allah yoɓe moƴƴere ceerno Khalidou o aljuma hande eɗen gone balɗe sappo cakkitte lewru korka eɗen ciftoro ɗo hen moƴƴuɓe ɗiɗo ɓe jejjitaka tagui ɓe jejjitaka no neɗɗo wonɗo yettoto ko jawdi mum rewnata ɗum Allah dewal mum Allah moƴƴa nde tawno ko kañum yonnata l'islam ko alɗuɓe e nder diina l'islam so tawi Allah wurtiɓe waɗande l'islam taw wona waɗande cagarte pijirloji e gueɗe goɗɗe ko ɗum yonnata l'islam ɓen ko ɗon dewrata Allah subahanahu wa taala aɗa andi sa naati wuro ko ɓuuri yodde wuro kala ko soynade soroji wuro sa naati wuro ɓuuri yodde e wuro kala ko coynoɗa soroji jumaji wuro jumaji e wuro ɗum woni symbole wuro ɗum woni drapeau wuro ɗum yonnata wuro ko ɗum jeynata ngo wuro de ko diiniyankoɓe goni ɗo hen goto ko Abdourahmani Ka jatigui men Dakar mo ganduɗa hande Allah ne rokki ɗum yettade 200 e ko fawi juma e jama mo mahi e nder reedu nduɗo hen Sénégal ha e bool mum kala won hen ne yaade duuɗe Qur'ana mo ganduɗa hande battuɗo wuro mum kala galle goto firli ɗum mir loowi ɓe nder waɗi ken tolnoy 12 demugal moni kala ɗo wela yaltira kañum e jawdi mum a yoɓata ndiyam a yoɓata kuura on ko ɗon rewrata Allah subhanahu wa taala sawno neɗɗo so tawi waɗi juma soroji ɗi payi dow kala neɗɗo ɓattiɗo wuro yi soroji ɗi tan weltoto nde tawno andan ngoɗo wuro de rewɓe Allah nan ɗo henna ɓe duwanima koye mabɓe so ɓe duwanama alhamdulillah so ɓe duwanaka kam ko ɓe mbaɗi ko ina duwanoɓe ñande kala goɗɗo ko Abdoullahi Walle Ndiaye mo Madina Gounass ganduɗa kañumne himɓe mum kala ko jumaji e jamaji e forasuji o yimɓeɓe ñaam yoɓe jar yoɓe calligino yoɓe laaɓ yoɓe ndew Allah subhanahu wa taala jaggino waɗi fondation o fondation mo Abdoullahi Walle Ndiaye mo ganduɗa hande jumaji mum e nder Madina Gounass ko taari ɗum e forasuji mum kala ene keewi ɓe noon so yeehi ha yettima ɗo henna Allah yejjitaniɓe golle mabɓe moƴƴe jejjitaniɓe koɓe mbaɗi ko ne funŋini ne laarni ceerno enen ne yo Allah ɗum ene ɗi barkeji ha mbayno wadde ko ɓuuri ɗum enen alhamdulillah ɗum noon en ñaguima Allah subhanahu wa taala yo Allah ɓeydu gurdameji mabɓe
yo Allah ɓeydu hattaneji mabɓe sabu wonɓe ɓe mbaɗani ha heewi ɓen so mbaɗanoka tan hande o maɗani ɗo ngakki maɗani ɗo guura ngakki maɗani ɗo kumtari ngakki maɗani ɗo caɗele ngakki caabo yo Allah yoɓe moƴƴere Abdourahmani Ka yo Allah reene Abdoullahi Walle Ndiaye hatta Madina Gounass yo Allah reene beeli hel e ko taari e Jolof kala alhamdulillah ceerno Haali Abdoullahi Sy ko ɓeɗo henno worɓe ɗiɗo mantiniɓe hande teddidirɗen ndeɗo henno yewtere ceerno Haalidou gonɗen koye annabi Yunus ko Allah waawi wadde ko Allah tan waawi taare Allah Jibril felmima nde rulde wonti taƴitine taƴande kala yani ɗo foti yande ɗo ceerno Khalidou bisimilla maɗa waaleykum ssalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere kisal Allah e nden ko mum yo wonema en jetti Allah dokkuɗo en wawde jottade ɗo hande e addande musidɓe men ko gownoɗen addande ɓe Allah baɗanɗo en ɗum o en jettimo o jarama no fewi a jarama Seydi Sarr ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui goppirnoɗen Allah subhanahu wa ta'ala ko kanko jeeyi fi makko kala no welda o waɗira noon kala mo totti no wela fof o tottira on noon so tottiri on noon kadi ko noon wayirta annabi Yunus ne hakkunde mum e yimɓe mum ko ni o tottiri ko noon kadi wayata e goto hittata en kaali lefte yimɓe annabi Yunus aɗa andi alaɗo Allah meeɗi neldude lefte caggal yimɓe calima yamirore Allah ha lefte ɗe dutta so wona yimɓe annabi Yunus en kalino ɗum hanki joni noon nde lefte ɗe dutta nde en kaali no lefte ɗe guittira en kaali kadi lefte jogornoɗe yande e mabɓe holto wattidi holto yanoyi aɗa andi kam tuggi yimɓe annabi Yunus nde ɓenni faade hande ko jogorno yande e mabɓe ko ɗo yani e maayo ɗo ene fasna maayo gila nden ha joni ɗum so yanino e yimɓe wona halkare tan haalte wona halkare tan haalete Seydi Sarr ko noon tigui caggal ɗum en kaali taƴitinande nayoɓire nde holto yanoyno ha wontani ɓe ɓuurateɗi haaɓe kutoro ɗum caggal ɗum noon nde ɗum gasi aɗa andi lebte ɗe kuncama kono lebte ɗe wonno tawri yimɓe ɓe lebte ɗe kuncama en kaali no huncira en kaali taƴe ɗe no poti en kaali taƴere fof holto yanoyi en kaali ɗum joni noon lebte ɗe nde kuncande holko rewi hen sibi kamɓe lebte ɗe holno tawriɓe ha lebte ɗe wonno tawriɓe ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou aɗa andi hanke a haali ɗo hen rulde nde yani ɗon ran wuttal wonti uurangol nde tawno neɗɗo ene moƴƴi e mum kala ko uuri neɗɗo no moƴƴi uura e kala saaha toppito laaɓal uura ha tenti noon to banggue uuranteri lati taw kadi wona latiji woni hen so mbaɗi lati sa naati juma tan ko islali ɓoli mbaranma saabu lati porɗo ha fakkiti nanggata ko hoore saabu neɗɗo joguiɗo sinusite wallati mo mbatta tan a leptimo yantay hendu ɓanduma yantay lati o hunde ufat ronka caɗele neɗɗo yo fondu hoore mum e potgol ngol ganduɗa allorata hay goto saabu Allah yiɗa nanguitowo Allah yiɗa lorowo kala neɗɗo lorowo yo andu ko neɗɗo paggotoɗo haqqeji yimɓe alhamdulillah hande no wayno galleji en mbaɗani publicité ko wayno Giorgio Armani Chanel goɗɗum e goɗɗum eɗen jogui latiɗi pewnata sa waɗiɗi tan
neɗɗo wawa anjema Allah e hendu welde ko wona hendu natoru ha e hoore muusuya nangoya goɗɗum e goɗɗum kala. ceerno Haali Abdoullahi Sy a salmini ɗo hen Ifra Karfa so hanki mbiɗa jo a nani o wonti ceernajo teddugal mane hen kittuɗo wolis kode ñebbe morlaɗe waɗa morle no kom buuɗi sadak ni o itti ɗum ko Dakar min duusimo ha o yetti Paris hay goto udditani wolis o wona duwagne wona hay dara. ɗum noon ganda kam ɗeɗo daaɗe aɗa mbawi ɗanninde neɗɗo taw ala hay visa. ɗum noon Ifra Karfa so min calminima an e sohnaɓe e dendagal yette soɗo woni kala ko noonne kadi sohna Ummu Ñalel min ani ko on jangguinimo ɗum nde tawno ne heette ndefu rende masination min calminima min juurimama yo Allah wattu ɗum gonga ya rabbi ya rahmanu. ceerno Haali Abdoullahi Sy caggal nde lebteɗe kunca hol sifa mbadiji mabɓe nde waylino. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sar ay caggal nde taƴitinande lebteɗe guitta beddoya sara ɗon Allah rutti e maɓɓe mbadiji maɓɓe sibi kamɓe mbadiji ɗi koko jano siɓe en kalino ɓe dañino balɗe jeese ɗe koko coyɗi ɓe dañino balɗe kadi dewɗe hen fodde balɗe jeese ɗe koko gojji mbi coy ɓe dañi kadi balɗe dewɗe hen jeese ɗe ɓawli mbi kurum tuggi noon ñande jeese ɗe coyɗi ha ñande lebte ɗe gar jogori arde maɓɓe ko balɗe 10 balɗe 10 ɗe ɗo ɓe dañi hen mbadiji 3 ñande lebte ɗe jogori arde nde noon ɓalli maɓɓe koko ɓawli mbi kurum ha hay goto wawa sifade ngol ɓalawol Allah e maggol ɓawlude Seydi Sar. caggal ɗum noon Allah ittani ɓe ngol ɓalawol nde wan noon ko ɓalawol lefte wona noon ɓe tagirano. Allah rutani ɓe mbadiji maɓɓe Allah yaafiɓe boram ɓe goni goto foof woni e danodirde e goɗɗo on fanso wiyata wadde kala ɓe goni mana e yettodirde eɓe calmodira. caggal ɗum Yunus to wonno to Yunus tinani lefte jippati Yunus kay o eggi to wonnoɗo sibi egginimo ɗon ko Allah wiidamo yo yah sibi kañum ko gaddo lefte ɓayɗi ɓe gonɗinaji ko aada Allah noon kala mo neli so tawi ɓen yimɓe calima so tawi lefte ne gara ko ɓuri hewde ko ɓuri jaalade on annabi heewi ko yaade woɗɗo hade lefte ɗe arde sibi sen jejjitani nde yimɓe nde Allah neli Jibril wondude e 12 malayika yoɓe kalkoye yimɓe Saddum naaɓe yimɓe Saddum wuro wiyeten ko Saddum nokku biyeteɗo Saddum ɗin malayikaji Allah wi ko ndeweɗo Ibrahima ɗo eɗen gandi annabi Luuɗu e Ibrahima ɓe potti e aduna o wi ko ndeweto Ibrahima ɗo o dañano ɓinguel ballon kam beltiniron kammo wonde mboɗo jogori hokkude mo ɓiɗɗo e ɗeɗo balɗe debbo makko ɗimmo o debbo makko gadinoɗo o dañani ɓiɗɗo mami hokkuma ɓiɗɗo ɗeɗo balɗe joni noon so gayni kalko yon yimɓe ɓe to wiyeteɓe Saddum ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que Allah waawi ɓeɗo henno ceerno lepte ngara ha Allah hunce ɓe kuncene ɓeɗo henno kam dañi ko kuldi Allah enen ne heeɗiɓe ɓe kadi en dañi kuldina Allah nde tawno neɗɗo heewiɗo caɗele ngari e mum fodani Allah mami hoor mami juul mami sakko walla o duwo o wiya min noon so tawi ɗeɗo lepte giwi walla min so Allah rokki kam ɗum mami wani jomum heɓa adoro fo yejjide ko Allah subahanahu wa taala ɗeɗon gueɗe ceerno haali ko gueɗe teskiniɗe no fewi en calminiɗo hen
musidɗo men giɗo men ceerno Mamadou Ndiaye walla mbiyemo Mamma Ndiaye walla ni mbiyemo général Ndiaye neɗɗo moƴƴo jokkodiraɗo baɗɗo fayida duwotoɗo jamma e ñalawma nawtemo ha to Sinthiou Jam Dioro tawete toon to États-Unis d'Amérique min calminima an e sohnaɓe ma e ɓesgu ma e dow indema en calmini dendagal Sinthiou Jam Dioro naɓe kala ko ɗon calminiɗen ceerno Samba Sy ha to Libreville Gabo ceerno Alhaji Oumar Sy mi nawtuma ha to Belinaɓe ceerno Aliou Tall mi nawtuma ha to Madina Gounas ceerno Yahya Adama Aw mi nawtuma ha to cuuɗi men Ganguel e nder ɓundu makko mbodi min calni dendagal Gabo e Libreville naɓe kala en juurima e goto hen ɗaccani toon ko ɗon calminɗen sohna Diye Thioubou nawtema ha to Kay Haydi gorgol mum sohna Maymouna Thioubou yiɗɓe Sar Abdoulaye Sare gardogol ceerno Ousmane Ly en calmini dendagal mabɓe kala ha to lobbude yurmede no Wadibu hay goto en ɗaccani ceerno Haali Abdoulahi Sy Sodom e Gomor ko Égypte ɗon debati gorkati en gonno hande ko fattendi leydi ko yo Allah dandu en taw kadi ko haɗaɓe hande ko ɓen tigui gone wadde ɗen gueɗe wona toon paaɗen koye Annabi Yunus ceerno Khalidou lebte guittama to Annabi Yunus nana sabbi beele to lebte koko jippi holko are makko kanko ceerno mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr en calminiɗo Baba Sildou Mbodj e Baba Demba Diallo ɓe en kastata salminde koni alhaali o way ay nde ɓen yimɓe Annabi Luuɗu nari ɓe mbi ko Annabi Luuɗu yaltu ane galle ma fasri bi ahlika bi qit'in min al-layl yo yaltu wuro ngo sidi wuro ngo wonɓe hen ɓe ko halketeɓe joni noon Yunus yalti yeehi o woɗɗoyi omo fadi ha halkare nde gasa o heɓa hen ko laabi ndeke yo o anda yimɓe makko kañumen koko janana lefte ɗe ene ngoodi pelliti ñaagoyaade nde ɓe ñaagoyi tan Allah hokkiɓe suturo hokkiɓe chance ɓe mbasi dañde halkede Allah ko moƴƴo en kaali joni ala ɗo lefte meeɗi weyde lefte ɗe dutti sowona yimɓe Yunus kono ene gasa sandalleɓe ɓe ganduɗa lefte jani e mabɓe kamɓe pop addanta lefte ɗe jettade koɓe ñagota ko Allah sandallagal mabɓe yettoyima mawni kinare mawni e mabɓe ha ɓe mbawa huccidde Allah ɓe mbiya allahumma e jomam sabi ɓe mbaɗani Allah ne woodi ko wona koɓe ndewi ko ene gasa ko ɗum haɗi ruttede ɓeɗo noon ɓe paami ɗum ɗo ko gonga ɓe pelliti ñagade ɓe ñaagui Allah itani ɓe lefte ɗe ɗum waɗi Allah ko jiɗɗo ñaguede la budda jiyaɗo Allah o ñaago Allah ay dewal Allah haaɗi tan ko e duwaw dewal Allah haaɗi tan ko e duwaw Allah muuyi e dewal Allah tan ko yo ande ko Allah yo waɗe ko Allah ko bawɗo ko kañum jeeyi foof an ya andu ka jiyaɗo Allah ko Allah jeeyima ɗum tan woni dewal Allah hay sa weyni juuɗe ma dow a wi e joomam firti ko a famɗini hoore ma a mawnini Allah firti ko a jasni hoore ma a teddini Allah ay dewal Allah ko ɗo tan haaɗi ɗum waɗi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi addu'a'u mukhul ibada du'ade du'a woni mbu'a dewal Allah mbu'a aɗa andi neɗɗo so ala mbu'a waɗat paralysé de ko ɗum jogui neɗɗo ɗum jogui ƴiyal ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle a jarama Seydi Sy ceerno Khalidou moƴƴere Allah e nden komo yo ɓeydo e maɗa dewal Allah no mbiɗa ni haaƴi tan koye yankinanade Allah lesɗikinanade Allah ñaagade Allah saabu neɗɗo e hoore mum mo Allah tagi o
so tawi a ñaagi mama mo tan ay a lesɗini hoore maɗa woni a waɗi hoore ma les makko. ceerno Khalidou neɗɗo so andi o yiɗi andude ko malkisa tan yo ƴewto hoore makko, somo nokki mawnikinare omo nokki mawnikinare tan yo ando woni koye malkisede, nde tawno malkiso ko ɗum addi iblis malkisede, nde tawno o mawnikini e dow konngol Allah ɗo Allah wino yo sujjan baba Adama o sali. ceerno Khalidou kala neɗɗo jankiniɗo Allah yankini taw ko joom martaba ko joom gueɗal, kala sifa no wawi wadde omo jogui sifa makko, kono e sifa makko o jankiniɗo o kala ko ñaagui Allah Allah tottamo, nde tawno Allah laara ko ɓernde nde. ɗum noon tinne nde no moƴƴi. ay ko mbiɗa mbuho ko hande ko ɗum tampini yimɓeɓe, tawno barke gasi e ñameɗeje ɗe, barke gasi e gueɗe guuraɗe ɗe, ɗum jeeyi hande yimɓe luukor ha deedi keewa taw ɓalli mabɓe ngala mbuho. ɗum jeeyi sababu hande jokkorde ɗe gona e musde, saabu hakkude ƴiyeɗo ko gilista ɗon ko ɗum woni mbuho, ɗum woni ko ɓorwata ɗon ko rokkata mbuho wawde yaade ha moƴƴa ko e nder ƴiye he ko ɗum gasata jomum yaha hôpital windane ordonnance wiye vitamine wona yarde beele ne faggito ɗum. so tawi ɗum yeehi ha fuɗɗima gasde ƴiyeɗe sene gogodira, ɗum jeeyi on jiya balaɓe Moussa, daaɗe Moussa, korle Moussa, dadorɗe Moussa, jokkorɗe Moussa, tawno ko ɓorwanno ɗon hani ɗo wawi yaade ko guereso koko nagsi si haalaɓe a wi ceerno Khalid. ceerno Khalid Abdoullahi Sy en calminiɗo hen sohna Sawdatu Malal Agne ha to ƴella e baba Sadio Samba Diatar el fekki ha toon to ƴella e dow inɗe mabɓe. en calmini ƴellanaɓe kala kono en calmini ceerno Moussa Thiam to ƴella. ceerno Moussa Thiam mi salminima ha to ƴella, gando moƴƴo laaɓɗo reedu belɗo dande weeli ko yimata Bousra, mi salmini mi juurimama. ceerno Ousmane Niang ha to Libreville Gabo, ane suddima yo Allah reene. ceerno Khalid Abdoullahi Sy no Iblis waɗi no waddi e Yunus, tuma nde hoɗoyi Yunus. mi salmitimama Seydi Sarr lawol gongol, mi ñaganimama Allah moƴƴere. caggal ɗum Allah artiri e mabɓe mbadiji mabɓe, caggal ɗum Iblisa kuɗaɗo o, Iblisa kuɗaɗo o. en calmini ɗo ceerno Samba Gange e galle mum, en calmini ceerno Baya Thiam e galle mum, ceerno Sharif Mbodj e galle mum, Sira Gako Banam Debbo, ceerno Oumar Diary, kamɓe fof en calminiɓe. caggal ɗum Iblisa o sinki o mbadini mbadi gaynako, o ñari ñarungal neɗɗo gaynowo kanko Iblisa, no gaynako wattani ha kala jiiɗomo tan wiya o ko gaynako, kanko Iblisa o waɗi noon. nde o jogui mbadi gaynako o ari e annabi Yunus, to annabi Yunus woni to, annabi Yunus woni to, o ari toon. nde o yetti toon, Yunus tinani ko kewi caggal muɗum, o tawi Yunus ene wondi e yimɓe mum, o tawi Yunus ene wondi e galle mum, kono Yunus en gonoyi ko dow kaaƴe keɓi toon jooɗi, kañum e kala ɓe wonduno tuggi e ɓesgu mum, cuddiɗo mum e yimɓe ɓe ganduɗa geggino nde e gas nde jaade e makko caggal Allah melimo. o ari noon o salminiɓe kanko Iblisa, o salmini Yunus e galle muɗum. Yunus heɓɓiti wimo, min ayna jiita ya ra'i, holto gummiɗa e hema gaynako, hol bange mo gummoriɗa? Yunus heɓtinanimo, ɓaal min qaryata Ninowa, oye min gummimi ko wuuro wiyetengo Ninowa ngo. aɗa andi Iblisa wonnoon ko kuɗaɗo ala ko majji, ari ko habrudemo ko kewi ko.
Iblisa wimo min gummimi ko wuro wiyetengo Ninuwa. Ko Ninuwa gummiɗa o wi aha ko Ninuwa. Yunus heɓɓitiyimo joni holi alhaali yimɓe Ninuwa an kam ɓaɗa ko toon gummiɗa habaru mabɓe kam no wayi holko ganduɗa e mabɓe. Iblisa wi aha wonko ganduɗo hen kay. Ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. O bahlotoɗo jogombaadi moƴƴo, jogombaadi jiyaɗo Allah, jogombaadi suka, jogombaadi mawɗo, jogombaadi kellifaɗo, o hay goto wawa daddemo ceero ko Allah tan dandanma yo. O Iblis ko Allah tan wawi dandude men e makko sabu ma yiyata ene yiima ala ko majji leydi ndi e asmawuji ɗi kala. Ceerno Khalidou way kono politicien mawɗo kumpitiɗo leydi ni andi tan programme leydi ha gasi. Oɗo lamɗo leydi laamiɗo ceerno kala ko wawi wadde omo andi tawno kanko mo andi sarɗiji dosɗe ɗe kala. Iblis ne kala no mbaɗa omo andi ɗo gonɗa no gonirɗa, omo lallay ɓernde ma, omo dogay ma, omo sohsohinay ma. Oɗo ceer neɗɗo fo tan ko hodde e moolade Allah. Ɗum tagi eɗen jamira e kala saha ye en imsino faade Allah, yo en duumo istighfaruji e wadde ɓerɗe men faade Allah e ñamminde guite men faade deftere Allah subhanahu wa taala, beele Allah ne danda men o Iblis woto bonnande men dewe men Allah. Nde tawno neɗɗo boniraɗo woni kontiraɗo tan ko neɗɗo guurɗo e aduna ha maayi taw golle mum moƴƴe kewani, ɓuuri hewde golle mum bonɗe. Yo Allah dandu en ya rabbi ya rahman. Ceerno Haali Abdoulaye Sy yiɗɓe Sar Abdoulaye Sar yiɗɓe ceerno Haali Abdoulaye Sy e gardogal sohna Aminata Guissé, eɗen calmiɗo hen sohna Aissatou Diou debbo mo tulde Dubango ha toon to leydi France, e sohna Houley Thiam ha debbo mo Yacine Lak ha toon to Paris laamogo leydi France, kono ne kadi sohna Binta Diallo walla mbiyen Binta De walla mbiyen Binta Ka jaafoɗona debbo mo Gudduɗi Ndebbe tawite to leydi France. Ɗon calminɗen musidɗo men guiɗo men Abdoul Maliki ha to États-Unis d'Amérique, gorko mo Gudduɗi Ndebbe. Min calmini on. Fama Diallo debbo moƴƴo joom gueɗal min calmini, min nawtuma ha to Wodaɓere. En calmini dendagal fedde nde kala gonɗo hen en calmini, en juurima ɗum, en dewni calminali ɗi e dow inde bani men debbo sohna Aminata Guissé tawite toon to leydi Mauritanie. Ceerno Haali Abdoulaye Sy Iblis wimo ko holko heftiɗon annabi Yunus. Mi salmitimama Seydi Sarr, yo kisal Allah e nden ko mum won e ma. A jarama no feewi. En calmini ɗo ceerno Ahmadou Sy Ahmadou Mbare to Le Havre, ko ɗon calminɗen cuddiɗo makko sohna Fatimatu Konnati. En calmini ɓesgu makko foof, en ñaguima Allah yo Allah hisnumo, yo Allah renmo renanamo ɓesgu makko Seydi Sy. E hoddira Allah e bawɗo mum hakkude Iblisa e annabi Yunus. Yunus namdimo hol alhaali wuro ngo ɓaade ko toon gumbiɗa, on ko ganduɗa hen o wi aha mbeɗa andi. Iblisa heɓɓiti wi Yunus kamɓe de eɓe pandino lefte ɗe ganduɗa ko an fodannoɓe. Ayi lefte ɗe mbinoɗa ma lefte ɗe jippo e mabɓe. Yunus wimo eyi, o wi eɓe pandinoma lefte ɗe kay, kono noon ya fam kam lefte ɗe garani. O wi ha, o wi aha lefte ɗe ɗe battidaki arde, ɗe battidaki arde. Yunus wi ko haɗiɗa arde, o wi mi anda kono ɗe garani. Ya fam kam a fodaniɓe kono lefte ɗe garani kadi. Ya fam
ɓe pelliti wardema siɓe ɓe gandi a fenaniɓe ko kalɗa ko woni fenade koɓe fellidɓe wardema aha koy saɗa wawi ƴeewa feere no mbaɗɗa ha goɗɗaɓe so wona ɗum kala ñande guite mabɓe pawima an kam hankkadi gama gasi ay hewɓe ne mbiyanno ko ɓuuri hewde woni defte ne kolla en ɓe pelliti warde Yunus kono ne bittuɗen tawɗen ko Iblisa haalni ɗum Yunus wona kamɓe pelliti warde Yunus aha joni noon o wi aha ɓe pelliti wardema sibi an ka penanɗoɓe ka mbiɗo lefte ne gara lefte garani koɓe felliɓe wardema ɗoɓe gonɗo hankkadin koɓe dariɓe aɓe jiiloma kala ɗoɓe jiima ko ɗon ayi ko Iblisa haalani ɗum Yunus ɗum naati noppi Yunus kono wona wonde ko gonga ko kamɓe gummi eɓe jiiloyomo pour yidde wardema kamɓe kay ɓe gandi lefte ɗe garino ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Khalidou yo Allah yoɓe moƴƴere yalle nguura ko heewi ay ɗon e jangguinen fodande neɗɗo ko wonani e juuɗe ma yo neɗɗo yaaru hen seesa yaara hen haqqille ko wayno ka liggotoɗo ka dabotoɗo walla ka jubbo mbaɗa wonde pop podana neɗɗo hunde ha jaranma wonde hen walla ha jaranma e goɗɗum taw wonani e jungo ma ene jumna neɗɗo no feewi ɗum tagui neɗɗo hoolo Allah baɗanteɗo kadi hoolo Allah moni kala hoolo Allah koloɗa kadi baɗowo gonɗa koye luɓade ɗemgal makko e sifa mbaadi makko e sifa nunɗal makko e sifa yankinare neware makko e alliyankagal makko beele Allah rewna ɗon wune o keɓa hande yimɓe hewɓe bonodiri sababude ɗe gueɗe yimɓe hewɓe dañi hen perguitte sababude ɗe gueɗe yo Allah dandu faabo reena ganden ko Iblis uji ɓooli coome nder men aɗi e neɗɗo jalbuɗo joɗɗo taw ko Iblis woni e nder makko yonnatamo jiya hande hawma taw on wuuri tan ko jawɗele janani ko ribaji ɓooli ɗe gueɗe kala hande ko gueɗe hande en donki wawde sernude yo Allah rokku men wawde sernude ya rabbi ya rahman ceerno Khalidou en jii ha to ndulmaji calminen ɗo hen sohna Aissata Ba nene mum badam joom suudam Joro Ba mi salmini joom galle ma Hamza Gassama guiƴiraɗo moƴƴo gando no feewi noon gando kadi nde andinde kadi witti yo Allah reene ko heewi ane suddiɓe maɗa ɗon calminimi badam Farmata Issa e ɓesgu o kala en ɗaccani hay goto Aissata Ba ha to Dakar min calminima e dow inde badam Joro Ba ceerno Haali Abdoullahi Sy eskey a jarama no Yunus waɗi caggal nde Iblis haalnimo kaɗo haala Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi en calmini gaynde Diako kanko e cuddiɗo makko guiɗo men sehil men sohna Hawa Konté kono en calmini mawɗo men moƴƴo ɗon sohna Oumou Touré en mbayri nanodirde e makko eɗen namdo so omo selli yo kisal Allah e nden kamum won e makko nden noon Iblisa haalni Yunus ko haalni ɗum ko Yunus kañum ne mettini mette cattuɗe o mettini mette cattuɗe kanko Yunus kono mette makko ɗe noon kanko Yunus wona Allah o mettinani o mettinani ko yimɓe ninuwaɓe o nelano e mumen ɓe o mettini noon holko waɗi nde o mettini nde ɗon han kadi na o felliti yaade o wi ɓeɗo yimɓe nde no nani oɗo biɗo ko gaynako woni Iblisa ko haali ko o wi yimɓe ngoɗo wuro
ɓe penni kam ɓe jaɓanimi ɓe dutto joni kadi haɓe mbiya haɓe ɓeyda e koɓe gonno e dow mum ko gueɗe goɗɗe eɓe jiiɗi joni ko leftude mi haɓe kollami gañgu ha ɓuura gañgu ngu ɓe kollunomi ngu ɓe mbino koɓe jiiɗa kam kono joni ɓe pelliɗi ko waddemi gañgu ngu timma o felliti noon yaade o arti galle makko o noddiɓe kamɓe foof ko caggal galle tan wonno o noddiɓe kamɓe foof o wi joni jimmi ko gimmo ɗon ɗa kadi geggen ɓe mbi to paaɗen o wi en jahat tan en taccat kadi maayo ngone kay ɗo ka en goɗɗat ɗo henna waɗi wa dhannuni id dhahaba mughadiban wa dhannuni id dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi ghadiba kono noon tikkere makko nde wona jomiraɗo o tikkani ko yimɓe ninuha joni noon o rendini yimɓe makko ɓe wondi o rendini ɓesgu makko o wi joni jimmi ko gummoɗen ɗo jehen geggen ɗo henne sibi won habaru jettiɗomi ɗo joni mi wawa heddade ɗo henna ala e sago gummoɗen ɗo jehen o haaldi ɗum e galle makko o ko ɗum waɗi sababu gimmugol mabɓe ɗon aɓe jaaha ɗum noon Seydi Sarr ko ɗo yewtere men haɗata hande so hawri e welede Allah so Allah hokki en hawde janggo jokken annabi Yunus en calmini julɗo foof ɗo woni en ñaguima Allah yo kisal Allah e ndenka mum won emen yo Allah moƴƴan en yo Allah suur en yo Allah reen en yo Allah hokki en sagoji men barke annabi sallallahu alayhi wa sallam oɗon jarlo oɗon jaafo kala neɗɗo ɗo wawi wonde e jokli windere nde omo jogui haaju tiɗɗomo ala bawɗo humtude haaju o so wona Allah en ñaguima Allah yo Allah humtanmo haaju o yo Allah reen julɓe yo Allah renan julɓe oɗo diine yo Allah renan julɓe ƴiije meje mumen yo Allah renan julɓe tebbuji mumen kala ɗo jiiɓuyo woni kala ɗo wasde famodirde woni yo Allah artir ɗon pamodiral yo Allah artir pamodiral kala ɗo kulol woni e ƴanƴere yo Allah ittu ngol kulol o watta ɗum hoolare Allahumma amin ya rabbi kala neɗɗo joguiɗo haajomo andi hen ala bawɗo humtude sowona Allah yo Allah humtu ceerno Abdoulaye Sarr mi salminima mi duwanimama mi ñaguima Allah yo Allah hisne yo Allah selline yo Allah reene yo Allah hokke sago ma e yidde ma an andi ko jiɗɗa yo Allah newnane tawɗe nafma Allah andi ko moƴƴe ma yo Allah waɗane o waɗana juɗɗo foof mi salminima mi weltanimama no mi ɗaccuma ha Allah hokka en hawde janggo so Allah jaaɓi jokken qissa annabi Yunus assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sarr دورة المجيل زبور المتى قرآن دوغم ورد من دورة المجيل زبور a jarama ceerno Khalid Abdoulaye Sy Allah yoɓe moƴƴere o duwa mo duwiɗa o to darniɗen e tikkere o yeehi omo tikki ɗo so Allah jaaɓi inchallah ha janggo so haaji Allah rahmanu min mbi amina o duwa mo duwiɗa o en dendiɗum e dendagal bandiraɓe kala a salminiɗo ene nane yimɓe wadɓe fayida wadɓe gueɗal mantinigal saabu kaɓirɗe jahoje ha rokka mon gueɗe ɗe ɓuura yuɓɓude nde siftinde mon guila rowane yaltiɗum koye musidɓe meɗen ɓe ceerno Khalid heewi salminiɗo e kala saaha nde tawno kala ɓe kandi e duwanede nde tawno kala komin mbaɗi ha yooɗi ko kamɓe goni less muɗum ceerno Alhaji Samba Gangue gorko mo wendu Bosiyaɓe e dow indema e dow inde joom suduma e ɓesgu ma kala min calmini wendu Bosiyaɓe naɓe kala ceerno Ahmadou Thiam Dibaya Thiam e galle mum joom suudu mum e ɓesgu mum kala min calmini dendagal Sinthiane Padal naɓe kala e dow inde maɗa ko nonne kadi mawɗo men jinnaɗo ceerno Sarif Mbodj e galle ma e ɓesgu ma
e suddiɓe ma woni cuddiɗo maɗa sohna Sooda e dow indema en calmini dendagal dondunaɓe kala en juurima ɗumen hay goto en ɗaccani e mawɗo men ceerno Oumar Diary e mbimo Seydi Ndiaye wela duwaw kala aljuma yo Allah yoɓe moƴƴere ya rabbi an e galle ma e ɓesgu ma en calmini dendagal bandiraɓe julɓe kala hay goto en ɗaccani en calmini sohna Mari Sare nawtema to mbahanaɓe ɓesgu ma en ɗamma enen jokki duwaɗi ɗen duwano o guiɗo ma joom galle ma tawete to aljanna ille yina sohna Hawwa Mbaye min calminima mi salmini joom galle ma ɓesgu ma e dendagal mbahanaɓe kala e dendagal ɓundunkoɓe kala min calmini dow inde moɗon ceerno Khalida jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sar mon Ndulumaji ene duusodiray ɓenene mum ceerno Khalid Abdoullahi Simo Soringo mi duusa men dande welde ceerno Ousmane Ly Ousmane Ñebbe lawtema to dumga groupe ya nabi to kaɓirde to Seydou Abouba so jiiɗi heeɗan jewton ko lowre mon YouTube tappon Weltare TV ma on keɓ jewte moɗon e ballal Seydou Abouba Modou Seyba gorgol ketki malaki jaam yo jaam Allah ñalanen ha janggo so haaji Allah rahman den wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango wolodo winde den wadde juulen e ɓurɗo nafa en yen kodde jango wolodo winde jettoɗen ɗoɗani kala kala juulen mo sabum woodi winde jettoɗen ɗoɗani ko tagɗo kala kala juulen mo sabum woodi winde holko mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa holko mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa wasalam holko mo jiɗata Allah yidama gañamo gañiɗa ko ɓurɗo